yewtare bibbe fulbe ando dine maada fedde heblo sukabe afrika weltare tv takusan yoni to lexeiba gorgol to tulde bali to ganki to tulde bali to wuro jibi alfa to seyena to wuro molo to seyena gababi to wajjo bo so yaabe to sinchana gurjuma to daru salam ko on takusan jula ha to galle cerno amati jane alfa mama siliba to moderna kay haydi ha to galle makko sama sa ko on takusan jula ha to galle cerno jay baro to khairana no adibe ko tari dum kala en jiya e gardindi kabruji men to leydi mauritani ko nyande sapo jeena ya lewru juin gonndum wonata jonde arwanine wonande sabbi yeji kisi subabe yo njodo suudu sabbi yeji neena jonde non ko subade horeje mabbe e terde yilirde mabbe to leydi senegal plateforme biteedo M24 daminnobe yubbinde seppu men nyalawma hande o to VDN be kolliritigi wonde be kayti yubbinde godona seppo to leydi mali ko jangu sebitibe wadi nyande aljuma binndo e lafaji mbulaji tawtebe nder leydi he lafa mbulaji goto wasi en pitali men nayo wadde barmi hen to leydi burkina faso temedere chapande jetati million taw ko france cfa ko jenaari de laamu leydi burkina yaltini jojine tabal wonande kay kala balludebe habe bawi yitare be do taw ko terroriste uji woni sebitibe burbe yidede do sahandra leydi hem to leydi guine ko nyale sappo tadi lewru juin gonden nandu ko nyabe hen tigi wona yanata halaba nyaawore ben taw ko tambi ben kado cetala bitengal fndc halfinabe kay daribe ko faate habade memto gola tunorgal rnd tunorgal leydi ndi khabruji men njolan jaberi ma njaha to kazakhstan to leydi colombie to palestine to leydi bismillah moni ketki hotondire hotondirte joni joni piran pacciren koddido beldo hen bangi jawdo bomde so tawi badda hena ko matawiyel mo mojjani comptoir français de électricité ari e do modona addani mon ko produit mojjo matawiyel original diwdo tontu leydi france taw kadi an gondo e mahango gilay gallema hay batimaji mada jumaji e jamaji kala ko mahatona sen jokkundire comptoir français de électricité mawon kebel kholari timmunde no feewi an mahado gallimum ada wadi hen kalisaji ha heewi ad itti boggi kura di mojjani wala contactuji goddi ada wadi hen saha kala ene bonna materieluji mada ene suma lampaji mada jokkondire comptoir français d'électricité joni joni keba kholare comptoir français d'électricité tawete côté dakar lamorgo leydi senegal to kermassar tabande temedere hakkundi mum e osan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d'électricité so tawi jidda ko moduleur uji moji jokkondire mabbe disanteur uji moji différentiel uji moji table électrique kono ne kadi lampaji exemple aji kala kula abe jogi taw kadi ko lampaji lernoji hakkunde galle ha mbedda kala kala hen no jijilda projecteur uji moji aben jogi dumena ko nonne kadi boggi video surveillance jiddo wadilme galle mum aben jogi hen kala ko jidda lesbotaji moji kala hen ko jidda sa jokkundiri e comptoir français d'électricité joni joni keba holare cumoji ɗi ene kewi e kala saha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene masa kono kadi sa jokkundire comptoir français d'électricité a mosat ha tina a heeɓi ko laaɓi sa yiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02. Musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d'électricité e dow meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar afrique asie europe amérique océanie
jam nyalle mon musibe teddube heden gone hore biira sappo lewru korse hitande ujunnaaje didi e nogas tati khabruuji mon e demgal pulaar e sawta he ko musidde mon silmana Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yidenta bangi YouTube ko miñi men silmana Saidou Abuu Bah hono no biiden gardindi khabruuji men ko to leydi Mauritanie pudortena aljuma hanki o jeenaya lewru korse hitande ujunnaaje didi e nogas tati galle lamor gondu leydi Mauritanie be bayini dekkere holde tigi wonde sardiyeji kesi cubaadi ko boyani ko yo jodo de suudu sardiyeji mabbe jodo jonde mabbe arwaniide den jonde non ko nyande sappo jeenaya lewru korse woni lewru juin do gonden do be badata den jonde tawe kadi ko mbadi session extraordinaire sardiyeji di non woni mujibu den jonde ko wawde kayya subade ben taw ko damido wonde hore jo mabbe woni president suudu dum e subade kadi terde yilirde woni birongo siftinde o non di don sardiyeji be cubano premier tour ko nyande sappo tati lewru mai deuxième tour hawruno tigi ko nyande heedi nyande sappo tati lewru tour non wonno ko nyande nogas tati lewru mai ko den be cubano kay yobe jodo non nogas jidi lewru mai ko den be cubano kay ko faati jodaade e der handu don suudu sardiyeji ha joni ko leedi Mauritani keddo den al kamisa bin do laamu leydi Mauritanie holliri tigi wonde mabbe mbada mabbe holliri tigi wonde kay yidde mabbe ko wadande fodde ujunaje tatu neddo woni andikappe en woni yimbe tigi be terde men timmani wala to bangi hakkille wawde wada nede fodde ujunaje tatu neddo e ben taw ko be hinde andikappe en yidde wadande ben kay ko wite kayida bitedo assurance maladie woni kanama tawi kadi kalam ne modam kay kala kebdo on kayide so tawi kay warrafi hebi wala wal examaji yidi wadde ene wawa wadde dum kay hano hanirni taw kadi ko yobata ko ala no foti fof non ko yimbaade yidde faabaade kay ben taw ko burbe kay yurmiyaade welbe faabaade ndira lidi hen faw holliri don be kollirin tigi wonno faandare laamu ngu kay ko do e 2024 yaato kay fodde million e temedde jeetati ujunere neddo kewi assurance maladie woni kanam ndira lidi Mauritani be kollirin non ndira ayde 2022 dem be teski tigi e be jara e million e temedde didi ujunere neddo ko fuddi ka yebde gal don kartal gal hinde kanama ha joni ko leydi Mauritani keddo den dadi be halfinabe den ka e kisala be leydi Mauritani be kolri tigi wonde be tiebima trafiquant de drogue molantedo alla tawa kadi ko international dattono ro kay yadde trafic de drogue e dara leydi Mauritani be nangi mo non ko to tekana o nanga ko nyande alkamisa ben do o ko sagata ko Senegal lajo nonam o ko Senegal lajo ko ko Senegal lajo tigi o yinno ko nanude drogo nawade dum endra leydi Mauritani to yeyi dum kay hano hanirni bidam ko sagata gorko ko Senegal lajo wala ko nationalité senegalaise yawdo sahajo nono mo tawe kaso e mbadi garda vi e mbadi bade ko tawe ko police tebi mo be kolliri non so tawi los ngoji mabbe ngasi makko halabi mabbe maw bininde mum to yeso parke hajo ni ko leydi Mauritani keto den famille on bietnodo Omar Djoba suka mbay najo jaltunodo aduna kay e juude commissaire juude police taw ko to commissariat de police mo Seba Khan famille makonona bayini communiquer mena mo tongode didi woni numéro dem on communiquer non ko tiagal kay de lamugo yaltirno communiquer mum on communiquer non ko fati autopsie nidnodo to leydi Maroc on communiquer non be jonnani tigi communiquer mo lamugo wadi ko faati e ndedona mayde famille onona holliri tigi wonde rapport be kolliri tigi resultaji rapport tagalde ummeribe to leydi Maroc rapport onona ko yeso be yedda ko yeso médecin famille o yeso avocati e yeso seeda e yimbe famille o tam tawtorama de tawtorama tigi be e yeso kadi on bitedo substitut di procureur de la république be kolliri non be beltaaki haydara e didona resultaji non di non resultaji di dom hollirani kambe jinnabe non hokkamni famille o be kolliritigi ha joni e be keddi kay nangude Allah e jabrude Allah e jaltugol aduna odona suka tiagal dum non be kolliritigi wonde ko aseta hande o sanga 10h mabbe jettu goski hito hôpital national de Nakchet nawe tigi to hôpital nawe tigi to juma shim to juma to juma cherno bamba tawte do to legal arvad seydino ko ton tigi o julete ko adi kay ko mo wiroye to peka to bamule peka set de Nakshat
ha joni ko leydi Mauritani keddoden na leydi Mauritani kala hitande laamu leydi Japon ene heewi addude ballal mum ballal non ko faati e ngura ngal ballal he wonde ko maro faade leydi Mauritani hitande hikkande non be kolliri tigi ballal ngal yettima e mbadi assistance alimentaire hitande hikkande non taskama tigi e kodona maro fonno ko nadde leydi Mauritani sumino cargaison non ko buri hewde hen sumi e dara bato taw ko bato gaddanoro kodona maro bato non ko doto kagulade tenaka satom hono gaddido CSA e ambassadeur joni nido leydi Mauritani e joni leydi Japon e dara leydi Mauritani be mbawi tigi darade towi maroko tawate to hono madame Vadimitu Mintu Mahfoud wula khatri kanyuma woni gaddido chatala bitengal CSA woni secrétaire alimentaire commissariat secrétaire alimentaire o leydi tigi weltare makko no feewi faade e laamu leydi Japon e dedo balle paydin no feewi kanko non e ambassadeur dera leydi Japon be bawi tigi yadude haato kaggulade wawde kayya ko wadde costa mabbe ko faati e kodon maro sum ko ko hadi kay ko adi ko heddi ko e cargaison on jippine ha laba e dara depoji tawateedi e dara leydi ha joni ko leydi Mauritani kettoden e dara sardiyeji subabe cakkeda kay e sungoji sakkidi taskama tigi e dara bena sardiyeji hen tato ko ministruuje woni tigi o jagorde e dara odo gouvernement gonado e odo saha joni bena tat non hen goto woni anna Hamintu Mukhnas on ko kanyuma woni tigi ko jiya ko kadolanda wite ka IDP ko kanko woni teddi liste rewbe e kadon landa ko ministre non conseiller a la présidence de la république wondude goddo ene wiye Mamadou Nyang non ko kanyum jiya ko landa insaf ko ministre de l'équipement et de la formation professionnelle tata bo ene wiye Moukhtar Lam on jiya ko landa insaf landa lamu kam on ko ministre secrétaire général di gouvernement e odo saha joni non hakkilaji kala keedi mbele kay di edo jagorde tati subabe e odo saha joni mbada sardiyeji mbele kay ma keddo wonde jagorde walla ala ma ngoppu wonde jagorde nem keddo e wonde deputeji e dara suudu sardiyeji hem ko way wonde hen kala ko woni yeso dalani gite ha joni ko leydi Mauritani keddo dena jen haato jen to leydi Mauritani ha joni jen haato fondu to fondu non hono musidde men sehil men bitedo hono musidde men sehil meden no musidde men sehil men taw kadi ko almudo qur'ana yeri darnido kadi ko fati e demgal pulaar no feewi darnido ko fati jangin e bindina demgal pulaar bitedo Mamadou Samba Dia bindinolo deftere mum ko fati e batake rendo e odo saha kadi o yaltini deftere taw ko deftere makko hesere nden deftere non ko ko fati e ko wite burdi non taw kadi o watti dum ko pulaar labbe cera ma en ketto non pulaar heewidni kongola sir kongola nyaajal koy honuk joomum kettodena musidde men sehil men hono Mamadou Samba Dia assalamu alaykum wa rahmatullah mi salmini kadi gandangal be gollotoda e der ndedo halirde salmini gandangal rendu julbe kala to mbawi wonde e ko musidde modon Mamadou Samba aten woni hem je Mamadou Dia gido ngendi pular gorko mo fondu jeri e nangangu ngendi seram be woliyabe gural sirru Allah e tawi saaji waro windu in kayitaaji ko wona ɗum ko no mbiɗani tigi deftere men adinde wonno ko deftere pentol taw ko deftere haalore gurdam ɗangal ha tengti e nder leydi Gabo to bangi yimɓe gollottoɓe e nder gollorde e ko nandi hen deftere nde machallah yimɓe kadi kolliti hen ko deftere hewde gartam hewde ñamri deftere kadi alɗude taw nde ganduɗa kadi so tawi yimɓe hewɓe kutorima deftere nde ina mbawi histe to bangue caɗele aduna walla to bangue gondigal hakkunde mumen mbawa waddude masara e ko nandi hen ɗen gueɗe foof nana e nder nden deftere wonande deftere ɓatake rendu caggal nde nden deftere yawti hitande 2020 gueɗe nden mataw gonoɗen koye deftordu fulo enen e wallidiɓe men hewɓe to bangue yidde fulde ndeɗo deftere woni deftere burdi taw ko deftere windade e ɗemngal arab windono deftere nde ko Mouhamadoul Bouchri yo yurmede Allah won e makko nden deftere kadi ko deftere hewde gartam hewde ñamri to bangue diine l'islam nde wa tawno deftere nde haalata ko ɓurɗo teddude e windere nde woni ni rasulullah sallam dokkaɗo koolaɗo jurumdeero jaɓanaɗo joom ñeñal jabanaɗo jambaro kibiɗo annabi laaɓɗo nunɗuɗo joom pinal gando kuɓɓuɗo nden yimre ina tawe e nder deftere burde pulaar ɗum noon ko wiide bandiraɓeɓe ndeɗo deftere nde ari nde tawti defte kewɗe taw ko defte lowɗe gandal puleteɗe
ina eggine e ɗemngal men wonande banndiraaɓe ɓe janngaani ɗemngal arab ma walla janngaani defte diine ɗe e ɗemngal arab mbaawa naftoraade ɗum e ndeer ɗemɗe mumen taw ko ɗemɗe neeniiji. Ɗum noon ko ɗum ɓeydaare, ko ɗum ɓeydaare kadi ko ɗum pellital wonande leñol ngol fof nde yimɓe ɓe mbaawata faamde diine o to baŋnge ɗemngal ngal, kadi e ɓeydaade sarde, e ɓeydaade yaañude. Ɗum fof kadi ko ɗum woni faandaare nde. Ɗum noon ko yettere Allah ko ɗum ɓeydaare. Noon mi salminii denndaangal banndiraaɓe kala e mbaadi kuuɓal, ko eɗen mbaawi tan so tawii banndiraaɓe ɓe njiɗii heɓde deftere nde ina mbaawi jokkondirde e ɗee ɗoo tonngoode ɗe ndokkaten ɗo enen ceerno Abou Sy to Dakar ko 00221 77 309 17 82. ceerno Hamidou Ndiaye on jooɗii koto Dakar ko 00221 77 993 33 28. E ndeer Mauritanie noon eɗen mbaawi jokkondirde e ndeer ndeeɗoo tonngoode min kaaldoo e moɗon oo woni Mamadou Samba Dia giɗo Guindy Pulaar. Tonngoode makko ko 49 22 57 53. So en jokkondirii e ɗeeɗoo tonngoode ɗe ndokkuɗen ɗoo maa en keɓa deftere meeɗen taw ko deftere burdi e pulaar, taw ko fulaande heewnde ngartam, heewnde faayiida, heewnde ñamri. Denndaangal banndiraaɓe ɓee kadi mbaawa faamde ɗum e ndeer diine mumen wonande annabi sallallahu alayhi wa sallam baŋnge ñemtinorgal wonande denndaangal juulɓe. Noon mi salminii denndaangal banndiraaɓe kala e mbaadi kuuɓal. Hoyre Abuu Bah mi salminiima, a jaaraama. O ko musidɗo mooɗon Mamadou Samba Dia giɗo Guindy Pulaar, gorko mo fonndu jeeri Guindy seerende ɗe woɗiyaaɓe gural sirru Allah e kaawisaaji waaluɗe winndude e ɗiin kayitaaji. Seydi Dia, golle ma jooɗii peewi, a jeyaama kadi e ɓeenaaji waaloɓe winndude e ɗiina kayitaaji. Eɗen mbiya tan sifte nde ko gooto e annduɓe wii wonde kay woni human binne, kon neɗɗo mo yiyata binndi taw koye ɗemngal mum. Ɗum noon eɗen mbiya tan neɗɗo ko waawi janngude kala yo janngu heen ɗemngal mum, mbaawen kadi firde defte keewɗe haa teeŋtinoon ko faati e diine men o haa yettoo ɗemngal men ngal, haa tigi yimɓe ɓe mbaawa faamde ɗum haano haanirta ni. Eɗen eero kadi denndaangal banndiraaɓe, yo tinno kala kattanɗo yo sooda heen deftere nde won noon ko wallidde on binduɗo, kadi ko softinde ɗum haa jooni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie. Haa jooni to leydi Mauritanie njehen haa to noi dibo lobbudu yummeende jamma aljuma hanki jeenaya lewru korse woni juin 2023 tuggan maakay 20h woni 8h jamma haa salatu era ko jamma welnere, ko jamma fuutankaagal ko e ndera noi dibo lobbudu yummeede. Ɗum noon jamma noon yuɓɓinaa tigi koto nokku biteeɗo la case de noi dibo waɗɗaani boowallaaɗi diwoje ngal noi dibo naalankooɓe heewɓe. Noon bismaama heen kadi notitiima ko wayno Salif Tasor Labbo, ko wayno Fama Mbaye, ko wayno Thomas Diallo jimoo Kelme, ko wayno Tifa Gise, tawa kadi ko dowlude to baŋnge réseau sociau ko wayno Abdoulaye Ndiaye cifti e daari e diddala muɗum. E naalankooɓe heewɓe waɗɓe mbaawi tigi notitaade heen on jamma noon fonno yuɓɓineede tigi ko gila ñannde tati lewru korse gonɗen ɗum. Ɗum noon caggal kay dillere wannoonde leydi hee ɗum haytinoma walla dirtinoma haa ñalawma hanki jeenayi ɗum yuɓɓinaama teskaama tigi. Noon yimɓe notitiima heene keewal, tawa kadi yuɓɓini on jamma walla tigi yo waɗi joginoo on programme ko Djiebou Dia debbo mo noi dibo walla mbiyen mo Baabaaɓe Looti, kañuma yuɓɓinooɗon jamma teskaama. Noon noi dibonaaɓe kay ñaantiima notitiima heen haa no haaniri ni yimɓe heewɓe hono ko foti ko naati ndeer ko heddiima boowal, tawa kadi ko ronkuɓe dañde palasuuji haa no haaniri ni. Maa en ketto heen noon cimtol musidɗo men Seydi men tawa kadi ko gooto e naalankooɓe ci hono Abdoulaye Ndiaye lolliɗo Demba Baabaaɓe, gorko mo cifti addaari kettoɗen heen cimtol makko no pulaar heewiide ni konngol ñaaƴata ko honu ko joomum. No mbiɗen ni jammoo waɗi ngartam no feewi, yimɓe heewɓe notitiima heen. Maa en ketto e noon cimtol musidɗo men Abdoulaye Ndiaye Demba Baabaaɓe. Abdoulaye Ndiaye, salamu aleykum, holno jiɗoɗa jamma hanki o e hol yiyannde ma heen banndiraaɓe ne kettima? Ɗum noon Ghalii Abuu Bah, Allah jaaraama, a jaaraama. En calminii denndaangal banndiraaɓe hettotooɓe e oɗo journal. Ɗon mbaawi wonde eɗon mbaawi wonirde fof, sikki alaa jooɗaa koye noi dibo lobbudu yuru meende takko Daande Maayo le 10 juin 2023, tawi ko ɗo sawtaa ngoɗɗo foro. Sikki alaa jamma hanki o ko jamma fuurankaagal, ko jamma ngenndiyankaagal, sabu dillooɓe leñol ngol tigi hanki kawrii ɗoo. Ɓe ngannduɗaa kadi heewɓe e balaɓe mumen kawrii ɗoo ene juuɗumen kawre lahal, tawi jeyi sabaabu o ko taanum ceerno molle hono Djiebou Dia debbo Baabaaɓe Looti Belel jeeri e ramata Elage Lamine Hadi.
sabu jam hanki o so tawi woni ayi furankagal so yama maji so tawi wiyama yolima so wiyama yetaki so wiyama holto darete holto yite yite de ko handi noadibu noadibu e wuddude fof kon non ndeke sukabe e mawbe en kedra fina tawa cionce adaji jam hanki o notimi inde mudum sabu so tawi ayi Salif Tassor e odo jam hanki a danyar ko mijida so tawi ganda warema ayi jallube yela hono omo ganda ko fama bay a danyar ko mijida so tawi ganda warema ayi Maryam Jeri nganda wore maado a dañer ko mijida sayi Ablaye Ndiaye mo cipte dari a dañer ko mijida dum non eden gandi de do golle e de do gede so tawi wadama do en wadibu lo brur mende andu ko tidi wadama bandirabe notima jammo notimi notimi inde mudum sabu so wiyama de yimbe juli futuro nganda wore ma ha subak woni en ko don juli adandi dum wayri wadde sabu yimbe tarkene belti tay kabani dum eden gandi ko teddungal kono non en bawa abennude odo odo interview tawi en jettani cewngel laati barodi o mo ganduden ko tanum samba gedde woni Amadou Tidiane Cham mo liksebe gorgol mo wuro Saydou Baba yar baba ne ganduda de yimbe be lofi girimun ngojji woni autorisation ronki hebede wadi hen becci mu wadi hen bawko mudum Allah roki dum woni ganda ma autorisation signina noadibu ne heewade programme kono gasa tan ko 0h kono se tawi en jeewi ummade sizir kiide bandamen ha weta dum ko wune dum ko jogar jagal eden gandi kanko so tawi woni dum renno go rendi fura gagal halama jambaragal halama gorago halama pelliragal halama yonta halama adandi hudu foye aduna ko suudi ko feñi neddo ko yimbe kono aduna ko juuti e ko rabbi fu won tan ko darul kanko non cimtul makko wadan faayida sabu kanko golleni hoore makko Ghalii Abuu Bah Seydi Ndiaye Ablaye Ndiaye hanki jam en ji rewbe hewbe ngari ne nyanti hano hanirt ni sagataabe worbe ne nyanti kolitigo pulaagu taw kadi ko buri hewde mabbe ngarno ko yidde hedaade cifti e daari yidde Ablaye Ndiaye en teskima hanki non to bangi materiel wadi diller seeda en ji won hewbe holko daminno e Ablaye Ndiaye kebaani dum holko biita be non taati ben ben witebe taw ko fansuji maada hol erang batta mabbe wala hol yaafu nu ye batta mabbe Ghalii Abuu Bah yimbe be yo pam sa nani hirde tan ko materiel so tawi sada jogi kolli ada jogi ganda warma ko en gitruuji ada jogi ganda warma kore ada jogi hun fodi jogi ko namdi e ko gongo non wana ko yiduno ko fo wadeede to bangi cifte daari kono ko wada hen ko nakadi sede sabu Allah e dum welde Allah e dum yimbe be jaribede hen mbaɗa andi e wella mamabe ne woddi hen feewi sabu hade men yaade dingral en mbadi do galleji kewdi jom teddule en wadanaabe kirdel tay ko cifte daari e jamma hanki on hayso tawi ko yidono dañede ko dañaka to bangi materiel kono yidde men e gilli men e mabbe ene keddi sabu hande en mbadi do balde sappo do e noadibu e jamma fo e kiire fo ne jogi kirantedo tay holla dum ko yi hedatoobe kollara ken en jidi kadi hanki mi weltima ko gonmi hal pular ko mi weltima ko jiyami bababe ko mi weltima gar ko gondi murtanaaje ko sabu yide hanki haysa wiyen ken fulbe ken furankobe hanki jammo holliri dum sabu koto ne kaajaade de sabu leppidi sabu moridi sabu chakkaaji di sabu chomchidi sabu jawede sabu nyarungal sugabe rewbe hanki wiide ko mi hal pular ni wi hanki sa tawi anati dum andar pulagu no woti kadi pulagu no wuri ma yani ene bi albarka pulagu seydi ndjay golle ma jodi ko Abdoulaye Ndiaye siftinde on non wonde bababe nabe kay walla mbiyana noadibu nabe ne teska kay to bangi pinal e to bangi ciusal be kewan yatiten cagal Ablaye Ndiaye hol kongol ma baydi kongol am batini gol en jettata Allah jetten njaarige meden tay mo ganduda ko jeba so walla mbiyen mo jeba Amadou Abdoulaye Isma Jam Demba debbo pullo mo ganduda warma debbo mo Seydou Wuro Mol jom birdugal jom boggol jom kosam tawi ko do e der noadibu so tawi neddo yari do kosam nay ene yido goleje tay ko do e noadibu aden dum jaka dum kadi nay ene ngoro do ene jofodo ko do e galleeyi dum no ene jetta Allah ene jetta mum ene jetta jinnaado debbo ene jetta kadi yibbe selabe arbe salminde jamma nyalam subay kidi Allah jaram be jaram yalla hokku en wottudini kadi sahagaro Seydi Ndiaye golle ma jodi peewi ha pulaar ne heewide so ngoro yari kodde yo yettu Allah kono yo yeddu lawjoobe kaake dum non so neddo kosama nay yarama e der noadibu yo be jettu Allah jetta hono jeebo so kabruuji men demgal pulaar to leydi senumima to leydi Mauritanie ko to leydi Senegal paden to leydi Senegal plateforme biteedo F24 woni force vive de la nation laminobe kayya yubbinde walla mbiyen be mbadi declaration mabbe yeso presse yeso jayni
hankoɓe hollirde tigui, tawa kadi ko coordinateur plateforme o hono biyeteɗo Mamadou Mbotio o holliri noon wonde kayɓe mbaɗi anile wonde ɓe kayitini wadde seppo mabɓe goɓe ɗamino yuɓɓinde ñalawma aseta hande o to nokku biyeteɗo VDN e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal. Plateforme kolli noon kamɓe noon e kolli tigui gona seppo kadi hono préfet mo Dakar koko sifno kayide wonde ko walla koko salino sifde kayide rokkudeɓe yamirore ɓe kolliri noon wona ɗum haariɓe wadde gon seppo addaniɓe haytinde seppo go kay ko yidde kay ɗaccude Dakar naɓe e oɗo saaha joni mbawa yaade e hajuji men, saabu e oɗo saaha joni hajuji ne kewi no fewi, saabu kay ko julde taske woni ko tinoɗa, ko ɗum noon addaniɓe kayen haytinde goɗon seppo. Ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen laamu leydi Sénégal koko kuppi oɗo saaha joni signala wal fajiri dande witende walla fajiri e ɗo e lewru noon koko suspendaɓe ɗo e lewru ɓe mbatta émission ngaji mabɓe. Hono Ahmed Khalifa Niassa ko minum Sidi Lamine Niassa noon kañuma wonno tafnoɗo Walf TV Wal Fajiri, kañum jeyno goɗo radio kanko miniraɗo hono Ahmed Khalifa Niassa o holliri hen mettere makko mawde no fewi ko laamu ngu kay kuppi signal o fodde ɗo e lewru. O holliri noon ko ultimatum makko ko balɗe nayyi woni ko rokki laamu ngu nde artirta signal radio ngo e télévision ha timma. So ɗum ala ma yimɓe kala ji mawa wat sababu ha hendu mawdu no fewi, taw ko hendu ɗuggitoje leɗɗe jandinoje kuɓeje mawa addu ɗum e nder Dakar ha laamu ngu yiira ɗum guite muɗum siftinde on ɗon kuppira signal o ko tuggi ko ñande goho lewru juillet woni lewru korse nde gonɗen ɗum ha ñande tuggi so fuɗɗi ko sanga 15h woni waktu 3h ha ñande goho lewru juillet sanga 15h ko nden tigui ɗum foti artirede caggal kay ha laamu ngu koko kuppiɓe lewru timmundu. Ha joni kabaruji men e ɗem hollir noon tawa kadi hono holliri biyeteɗo Moussa Bakara Thiama kañum woni ministre de la communication mo leydi Sénégal. Ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen sagataɓe hewɓe taw ko Sénégal naɓe wurɓe to Washington e nder dowlaji tenduɗi Amérique ɓe kolliri tigui wonde koɓe waɗoɓe seppo mabɓe e diño mabɓe aleta janggo sappo e goho lewru juin woni korse tuggui kay sanga 14h woni 4h ha 17h woni sanga 14h woni 2h ha 17h woni 5h kikiɗe yesso galle danejo woni maison blanche galle lamorgo hollirde mette mabɓe kay e laam mo Macky Sall ɓe kolliri noon gon diño ko hollirde kay hollirde mette mabɓe kay koko fati kay hollirde mette mabɓe ko Ousmane Sonko nangga e oɗo saaha joni ene dumba e nder galle muma ene haɗa yaltude e ko ñawa omo tajana duuɓi ɗiɗi e nder kaso e ko jogori kay hawasde e ko jogori kay haɗede ciyede kay e mbiriji taw ko gembantoɓe ardade leydi ndi e hollirde kadi ɓe jadani e ko fati 3e mandat mo Macky Sall hollirde kadi ɓe jadani ko lundiyankoɓe hewɓe oɗo saaha joni nangga ene dumba e laamu Macky Sall hollirde kadi ɗumde wonde kay e hollirde mette mabɓe sunare mabɓe e mettu bannoɗo kay e bannoɗo e ɗeɗo balɗe yontere mayde nde e nder Dakar e guure taari ɗum kala ha kene wona yimɓe nogas mbasino hen pittali mumen temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e jeyɗiɗo neɗɗo mbarmino hen temedde kewɗe kadi teɓama hen. Ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen le syndicat gollotoɓe l'enseignement supérieur taw ko section coude e IKD mbaɗi conférence mumen de presse on conférence de presse noon hono secrétaire général section woni tigui sengo IKD biyeteɗo Mama Samba Ba noon o holliri tigui holliri bonande mawde no fewi waɗama kay e nder ndiɗon université ji ta tenti noon to faculté de la médecine matériel kewɗo bonnama hen o holliri noon ko bonna e nder ɗiɗon seppoji e nder oɗon université ene ƴime kay ha temedde 3 million tawa ko français CFA o holliri noon neɗɗo kay biyo ko gendi yanke walla biyo ko jiɗɗo gendi mum jiɗɗo leydi muɗum wawata fotani wadde gueɗe bonande wandini kay ha tengti e nder nokkuji tawa koye université to yimɓe joom hakkillaji ponno tawede kay wona kay waɗoɓe manifestajiji ene bonna kaake e jeyiji mumen o holliri hen noon ɗuɓɗe gueɗe fotani tawede e nder université ji. Ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen to leydi Mali noon
linya ta ko linya woni lawol train hakunde bamako faade khay woni walla mbiyen khay faade bamako udnongol kene wana dubi joy joni ta train dogan dona lamungu nona odo sagal dido dubi kale kala saha e be kolettigi wonde lawol gol ko linya ko ko bamtata hano hanirtini dum non ko wonno kayya koydola e odo saha joni latima tigi gonga aljuma hanki jena ya lewru korse 2023 linya fuddima udditima tigi fuddima golle mum hano hanirtini ha joni ko leedi mali keddo de na jangu ta ko sebitibe woni wad bonibe badi terroristen badi madim wadi matigin e bena ta ko witebe lafaji mbulaji woni casque bleu ministrement ta ministrement ta tebe ndara haleedi mali dum ko aljuma hanki jena e lewru juin hitalu junnaaje didi e no gasse tati casque bleu goto woni lafa mbulaka goto wasi hena fitando muduma lafaji bulaji nay goddi tigi barmi hena jangu non wadi ko sara wuro witengo ber bernan taweto rewo haleedi mali ha joni ko leedi mali kedo ne dadibe halfinabe den ka e kisala habade droko e trafic droko ndara leedi mali e garde golo commissaire principal de police hono sori ibrahima tunkaram be ko leedi tigi wande be njiti be mbadi tigi demantele be poussière réseau ta ko réseau trafiquant de droko mawbe be tebima hena yimbe dido ta ko mawbe bangue trafic de droko be nanga non ko sara casino e ndara hotel goto tawtedo ndara wuro ngo be umri ko to wuro witengo dara dara non en tawe en dara cercle mo katim be nanga ko indara be ngoni en dara werla mabbe mo hinde rafkata be dadibe be en pipuyi oto nona be tawi en dara oto he kuliji didi hen kuli kala na wadi chapande jo ya kilo ta ko drog mo hinde cannabis anke do nona holiri wande kay odo na drog umri tigi ko to leedi Burkina Faso drog onon ari ko yo motoji ha en dara ladde wuro dara ngo ko don tigi be mbawi tigi wattu dum e otomo hinde rafkata to ha joni ko leedi mali keddo den Youssouf Bacili ko ancien président de la chambre de commerce de l'industrie di mali woni ancien président de CCIM nangado kayina soka gilnyade no gasi tati lewru novembre 2022 e mbadi kay al hali tumade ko fadi kay e bubude khalis kewdo ta ko khalis ko bete mo may meta covid acte on a khalis non ko fano kay e habade rafi ko virus e walidi kay yimbe hewbe e dinana mbadi tanko nonan ko nangari binen gilande no mo soka hendara kasoji hollirama nonan hollirama nona kay hono gardido jijo holli so tawi kay hujikintobe makko walla kanko e hore makko kay so tawi mo yidi hebde ko wite jaltude kaso e mbadi liberté sous condition alay sagela ma yoba caution on a caution nona ene gime ha temedere e chapande jo ya million woni 150 million taw ko France CFA so tawi kay o yaltini deɗon copyright mabɓe mba woppide mo e mbadi liberté sous condition hadani nona hollirama nona kanko nona e ɓeɗo wadɓe ɓe o nangide non kamɓe kala eɓe keddo e ndera taso toon ko wayno kay ko wayno hono odon biyeteɗo hono ko wayno hono biyeteɗo kanko biyeteɗo Bacili e Mamadou Silla e biyeteɗo Cheikh Oumar Camara e goddo ene wiye Alpha Ka Gindo e Lamina Sissoko e kambe kala non mabbe mbawa heddade e ndara kasoji haɓe mbawa kay yaltinde ɗena copyright woni 150 million mone mabɓe kala e mbadi liberté sous condition ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sendo mimato leydi Mali koto leydi Burkina Faso paɗena laamu leydi Burkina Faso ɓe jaltini jeenaari ɓuttirdu no feewi ɓe pawi tugi e dowa tabala ndina jeenaari noon ko yidde kayya nangude e yiitude ɓena seɓitiɓe woni terroriste uji doggol ngol ɓe mbaɗi tawa kadi terroriste uji ɗi noon ko ɓurɓe yiilede e oɗo saaha joni e ndara leydi hen addi doggol ngol noon ko ɓeɗo seɓitiɓe ɗiɗo hen goto ne wiye sidi ɓe drame ɓurɗo lollidde Hamza e won noon yara duuɓi capanɗe nayyi e joyyi goɗɗo ene wiye Diallo Moussa alias ɓurɗo lollidde Abuu Gagno mo yara duuɓi capanɗe nayyi e wodɓe noon koɓe doggol ngol noon ko ɓeɗo ɓuuri heedi yesso ɓe laamu ngu noon holliri kala kay bawɗo yiitude ɓeɗo tigi limtaɓe walla bawɗo wallude laamu ngu ha fawi mabɓe juuɗe mone mabɓe kala ma rokke temedere kala ɓeɗo ɗiɗo goto hen kala jeenari mum wawde yiitede mum woni tigi jaru hoore mum ko temedere capanɗe jeetati million taw ko France CFA ene qiime ha temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayi e joyyi ujunere taw ko haliss dollar doggol ngol
lombi don kambe terroristeji yiltebe ko be nimbe nogas taw ko burbe yilede o do sa haydraali di he ko to leedi guiné ko nakri paade nan ben ardibe chatala bitengal FNDC woni Front National pour la défense de la constitution daribe kay wiide kay rende ko faati e tunargal leedi menesalade kay mem to gol tunargal leedi ni be nangabe non ene cioka taw ko tambibe ngalona chatala aljuma hanki jena ya lewru juin be darima lawol mabbe didi bolo yeso juge taw kadi ko ya badi be nangirno non be nangano ko gilnyal no gas jetati lewru gas je be nangano gilnyande be nangano non ko be nangano non ko gilnyande no gas be nangano non ko gilako boy seta be nangi gilnyane sapo tati lewru juin 2022 ko gilandena be nangano taw kadi ko warno de sepoji di ngalda e yamirore dum non be kulirama tigi nyaware mabbe yanata halaba ko nyande no gas jetati lewru juillet ndu gonden du ko den tigi be ngandar tagi tabe ko fopitebe wala so tawi ko be tajantebe dubi e dara kasom ha joni kabruji men na demgal pulaar kabruji men na jolam jaberi paten ko to kazakhstan non cumu ladde kulbiningo wadi e dara dedona e dara didona leedi e dara der cumu henon chapande jeegom ujunere hectare woni 60000 hectare ladde sumi ha wonti ndodi himbe sappo na yakari en jitaama hen ene mayi ene cumi ha koni e dara gudona cumum dum nana holi honono holi kay ha ministre mabbe kalfinare ko fatede situation d'urgence siftinde on nana Kazakhstan ene tawe e dara dongre Asie taw ko to bangi Asie centrale ko to leedi Colombie padena so hawrajo leedi Colombie holleri tigi e dara tuuk hello mum tuter wonde kay sukabe nayo majjunobe e dara ladde kene wala joni kay majjunobe e dara sukabe nayo majjunobe e dara ladde Colombie kene wala balde chapande naya kambe kadena fof non be jitaama e be nguri ko tere yidi Palestine parenton uddetena kabruji mena Mohammed Mahmoud Abbas Mahmoud Abbas kanyum woni hoore leedi Palestine mo tijjano na jillu makko to leedi Chine e yontere dartonde altine baawo jangonde nguna jillu lan fuddoto ko nyaade sappo tati lewru juin ha sappo jeegoma ha lewru juin to leedi Chine bayini kabar onon ko jaagorgal leedi Chine kalfinaade ko faati des affaires étrangères musibe tedube gasi halabi cera ko dum do wonno ko min tonga non khabruji moné demgal pulaar e sawte ko musidde mon seyil mona Ghalii Abuu Bah to karallagal ha ma won yiden to bangi YouTube ko min men seyil mena Saydu Abuu Bah ketki malaki jam yo jam Allah jogomi jogon